bandiraɓe yewiyankoɓe Ayaw Piindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere mone mon kala ɗo woni ɗo min tawi ɗum ɗon min dicci koppi min ñaguima duwaw ɗum ko caggal nde calmina ɗon juura ɗon onon kala wona ɗum ko bismade on e yewtere men Paamen Pamminen ala ɗo yano artiɗo wonno yewtere men Paamen Pamminen ardi kadi e toɓɓe kadi no gowɗen waddini tan e kala aset tawi eɗen jaadi hen e terɗe rédaction machallah e bani men gorko Elhadja Bassar wondude Mouhamed Ndim ɓe ganduɗa hay goto watta on ɗum présenté e Piindi média ha kadi e ndeɗo yewtere bandiraɓe caggal yettude Allah e julde nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe ɓe en ñaguima Allah nde Allah ɓuɓanta ɗumen kañumen mayɓe julɓe kala en jetti jomiraɗo o noon nde hokki en kadi fartange e artude hande ngam filande bandiraɓe walla ngam ɗowande bandiraɓe nde ɗo yewtere actualité tawi kadi eɗen garde toɓɓe machallah no gowɗen ni waɗirde tan toɓɓe ɗe ganduɗa ko kamen ɓuuri mantinade e leydi ndi ko kamen kewɗen suɓade gadden kadi enen ne dippen hen hakke famamuya meɗen ngam wallidde bandiraɓe e humpito toɓɓe men hande noon ko adi foof ma en kaale ko ganduɗa machallah hande o ko ɗum tan woni ko yewtate ɗum tan woni ko haalate nde tawno ko goƴa ko ganduɗa ko rendaka mi wiyani ni ɓiɓɓe leydi ndi kono aduna o foof hande hakkillaji nani e ɓiɓɓe leydi Sénégal sababude kaɗo goƴa woni ɗeɗo diƴƴe ɗe ganduɗa ko diƴƴe tampinde ummade e ilam ɗam ganduɗa hikka heewi no feewi ha nanni galleji kewɗi e banggue yo bang to banggue rewo leydi ndi ha kadi e banggue funnague leydi ndi e ɗum noon woni ko ganduɗa la budda gadduɗen rippude hen ha gaynen tawi kadi won banggueji ɗi jaraten nde tawno en kaali ɗum ɗo en kalti ko wona ɗum ma en dewnu hen toɓɓere wonde kadi nde ganduɗa hande o jaydeji leydi ndi e kaalirɗe leydi ndi ha kadi e grand place uji e foof ko ɗum woni ko yewtete woni débat mo ganduɗa ko hakkude Ousmane Sonko e Amadou Ba débat noon mo ganduɗa e oɗo saaha woni koye unede suwa taw ɗiggude beele ma won walla wonata ko wawi hen wonde fof ma en kaal hen enenne ko pamɗen so tawi ɗum ɗon ɓenni ma en kaal e koɓe mbiyata ko transhumance noon ko ummade e landa paata e landa goɗɗo walla gummoɗa e oɗo coalition paata e coalition goɗɗo en jii e golɗo keblanogol ɗiɗo sumgoji sarɗiyankoɓe oɗo saaha tengti e ɗeɗo balɗe ɓennude oɗo transhumance heewi kadi addi haaluji kewɗi e dingal dawrugol ngol ko refti hen ko ma en deftin hen toɓɓere kadi nde ganduɗa machallah yardama ata e ndeɗo yontere woni caɗele dewgal ngal ganduɗa ko hakkude suka debbo biyeteɗo Dieynaba Ndiaye e joom galle muɗum docteur Aline Badara Mbacké tawi caɗele mbaɗi hen ha ni fawgo junggo walla ni fawgoli juuɗe teskama hen e oɗo saaha mo gonɗen ɗum ɗo foof noon so rendi wonata yewtere men hande Paamen Pamminen e oɗo aset mo ganduɗa en garti kadi machallah huccodirde e bandiraɓe no hannirni ko adi foof haade men natande mbundi yewtere nde e caggal nde calminɗen bandiraɓe calminɗen golloɓe ɗo calminɗen Djiby Dieng to banggue caméraji e Ali Fall to banggue montage o e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni wattuɓe hakkillaji men e ndeɗo yewtere en calmodirto e gorko pullo o Elhadja Bassar gorko Modimat a salminama mi salmitima Hajja Halima mi jarnima no fewi kadi mbiɗa ñagonoma Allah moƴƴere e kadi ko weltanade dendagal yeeɓiyankoɓe Piindi wonde nder dundu babaɗo mo e wiide kadi Allah subhanahu wa taala nde wonno kanko dokko kanko joom foof yo rokku en fartange kala ko mbawɗen yewtude émission vraiment wawa famede no hannirtini Elhadja a yewnano ko min ɓuuri yewnude ɗon ndeɗo yewtere ɓennude taw aɗa woni banggue belɗo e mbiɗa wonno toon to wuuro ma vraiment mbiɗa jarna mbiɗa profité occasion mbiɗa jarna jarguel naaɓe foof par ce que ko yimɓe tedduɓe moƴƴuɓe te kadi hannde kadi mi ɓeydimo humpitade kadi teddugal woni ke nder Fouta o a arti arde daneji ma tal firti ko jarguel machallah non jarguel kay vraiment chapeau mbiɗano foti galleji ene wawi bon mbiɗano foti galleji limɗa noon alay sago mbaɗa message faade Amadou Moussa tawde Allah waɗi o yeehi France o yaha vraiment Moussa mi humpinima jarguel daro mbiɗano foti galleji limɗa toon haal ko kalta ko haalena mami are galleji Amadou Moussa vraiment mi yeehi jarguel so Allah a yeehi jarguel a yeehi jarguel mi yeehi jarguel no wayi jarguel ko wuuro mawgo ko wuuro teddugo ko yimɓe tedduɓe goni toon a wirtima Nguy wuuro Abou Diobe mi wirtima Nguy a yi Nguy e jarguel darani jiiɗa
non mais kono jaba e namdalam ngal alima acco jaba sidade ɗum Abou Diop ɓe on nan ɗon tan non ngui aussi mi so mbiyami jarguel an kam hankkadi wona ma kam nele Mamoudou a yii ha jarguel mi ha jarguel mi ha ɗo galle moɗon mi ha to legal subal vraiment mi tartima wuuro ngo kadi ko galle chef de village min ñalli vraiment ko ndongo hein si je ne me trompe pas Amadou Ndongo a jaba e namdalam ngal en calmina également aussi enen calmina également mo gandanɗa hoorema ko kañum woni directeur école o woni Amadou Sow mo ganduɗa hoorema ko kañum kadi waɗno vraiment à la disposition de RADEP et école o en calmini aussi Baba Ismaïla Niang mo ganduɗa hoorema vraiment en Ismaïla Dia en gaari tawɗen ɗum ɗon et kañumne jaɓɓima en kañum e yimɓe galle vraiment jarguel naaɓe foof en jetti en jaani aussi Dieynaba Dieye boɗɗo sababu o mo ganduɗa hoorema vraiment enen jarnamo no fewi enen beltono aussi nden ɗon fedde nde ganduɗa woni sababu hamin jeeyi toon woni RADEP RADEP noon ko fedde mawde vraiment ene wawi peut être à long terme ma en gatto e holko woni yalla newnu yalla won ballo Mohamed Ndima a salminama gilla aɗa yiiɗi haalde kono kom kalɗoma haalani mbimi o salmin taw ha gayna e mami salmin mami salmin an mi anda an Mohamed Ndima hol probléme yalla Abou Diop nelma mami salmin ala o yi ko aɗa andi o yi nde o yeeto nde o limi jarguel ne mawni mbimi allimi o yi ko sappo e ɗiɗi galle elage an wino galle men elage jarguel naɓe nande keɗima an wino elage haal min haalata a wiyan noon jogui konngol non ko ndim jogui konngol galle ɓe naarioɓe naɗo jogui konngol he o naɓɓen eyi joni an mi hokkima konngol ala ko ndim jogui konngol ha konngol hawliɓe o woni konngol salmin hojomaji men nana jaaha salmin natirde wuuro ngo o namdi o yiiɗi wuuro ngo mbimo sa ummima ɗo paɗa baroɓe jahe ƴewnan ɗum baroɓe jahe ƴew a diwi wasake noon aɗa andi eyyi ko oto a diwi wasake a diwi kadi wuuro nanɗo ne wiye wuuro Samba Gawlo ɗum noon ɓeɗon nana keɗima ɗum noon so wonalima mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe yeɓirde Piindi TV mi salmini doyen Abba Sarr no mbiruɗa ni en dañi weltare hawtidde makko ɗo no mbiɗa ni hande e plateau o en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe oɗo émission mo ganduɗa ko Paamen Pamminen en calmini foof en sohnanima machallah Mohamed Ndima ko noon Allah jarama on beltanama machallah ko noon kadi calmin en lawol gongol dendagal yeeɓoɓe en ko adi foof no mbiɗen ni toɓɓere men adide hankkadi en jumpat tan e yewtere nde Elage Abbas Sarr no hanniri ni toɓɓere men adine nde mbiɗen ko alhaali ɗeɗo diƴƴe caɗele ɗeɗo diƴƴe ɗe ganduɗa ene tampini hande o gila ɓami haalede ha hande nana haale ndiyam ɗam aussi hayso tawi ina ruttoro seeɗa seeɗa ni ha hande kam caɗele nanɗo caɗele ɗe ganduɗa ko mantiniɗe ko jojjuɗe kadi woodi yaaɓe mbaɗi toon taaɓe ɗe ganduɗa ko baɗɗe fayida tengti e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ko wayno wonnoɓe ɗo responsable politique e ko nandi hen laamu ngu aussi wonko fuɗɗi wadde kadi haalaluji kaalis haalama woni 8 milliards ɗi kono ha hande woni mabɓe wiyoɓe jiyani taw ɗiɗon 8 milliards ha hande kadi Elage yimɓeɓe ine jawi no fewi jaɓɓal laamu ngu e oɗon banggue aɗa andi Halima ko adi foof a weltanama min de wiya 8 milliards yalti idimi fof ko wiide wonde hayso tawi ko eno heewi deg deg e nanal mais kadi en famɗi e catastrophe baɗɗo manam sa yi caɗele baɗɗe ko beela jaaha beela jaaha ha pawa en guitima nde puɗɗa famde tigui rigui ɗum ɗo 8 milliards en famdir ɗum no fewi kono noon ko ɗum koppereje kewɗe so rewnama lawol kadi pawti men kadi so rewnama lawol ha yettima jomumen ma moƴƴi kadi ndo 8 milliards o yaltande kadi ko won kadi guri ɗeɓe toɗɗino manam won nokkuji ɗeɓe toɓi walla diwan ɗe toɗɗanoɗi ha diwan mbo kono par exemple zone Podor o a nanta en haala hen donc wonino amen goƴa mbimi noon yo tinnu yooɓe tinnu saabu Allah wona seeɗa aɗen joni aɗen an joni won hen wone yimɓe nanɗo joni comme par exemple mi sikki an mataw ko ɗum waɗi ko joni a yahan toon mais min kam mi yi wona maham nele Mamoudou ko min yiya pawmi hen guitam en fait minen nde min jeehi nde ndiyam ɗam ne ara kono ne seɓori mais min ko min yiya ha pawmi hen guitam mbeɗen kam so wonano Allah nulaɗo muɗum Allah noon ko kañum faboro e tali mo ganduɗa hoorema vraiment enen jattu au passage président Macky Sall par ce que au moins wonko waɗi toon ganduɗa hoorema vraiment ina haaji so wonano on tali ina wawi taw hande sa ari tawta ko foof ene wonti ndiyam ene wonti wertago woto ndiyam tali o wonko faabi toon très sincèrement caɗele ɗe ɓuuri ɗo bonde kono noon ɗum ɗon foof e wadde noon caɗele nen toon par ce que aɗa caɗele ɗe waɗi ɗum wonde caɗele woni surtout hakkude maji très sincèrement enen jetta président Macky Sall taw ko haala Allah parce que vraiment
bela tawa hen koyngal ma pudda wawde yettudemo par ce que fa hen koyngal ma awa yettudemo awa jarndemo sa yi oɗo catastrophe ɗam ɗo ndiyam no natirat ni ɗam ndiyam no dogirat ni a faami a anda so wonano télé o ene wawi taw guriɗe fof kañumen gontata ko feetere ndiyam wotere joni noon caɗele ɗen ɗon fof goodi en jetti noon en jarni fuɗɗiɓe wadde hen juuɗe men kono hande wulago jamma woppittake goto ɗo ɗem goni ɗo hande ke caɗele mawɗe em goni ke caɗele ɗe ganduɗa hoorema sindo ko sago vraiment kala neɗɗo ɗo mbawɗa tonnade fof mi wino neɗɗo woto yaw ko joguiɗa woto yaw wori an joguiɗa ko saral ƴettu saral o nawa en jii helifaɓe min diine ko wayno ceerno madani talen e woɓɓe erima ɗo e mbaɗi ɗo erango ganduɗo hoorema erango yaani kala joguiɗo hunde yo tinno saabu Allah nawa toon wallita ɓeɗo ɓe ganduɗa hoorema hande kadi hay nalankoɓe ɓe ko wayno Elage Baba Malen Ndey Coumba Dia hanki tan won nelduɗomi message muɗum mo ganduɗa ko gam hirdinoji woni Aliou Hammadou Dieye neldi kam hanki message Ndey Coumba Dia kañum ne waɗi erango mo ganduɗa ko erango wongo fayida Youssou Ndour waɗi suspendre tourné mo à l'extérieur cavi donc ɗum ɗon fof so tawi jomumen ɓen ɗon ko nalankoɓe mbawi nalankoɓe seremɓe yimɓe hilifaɓe diine e woɓɓe mbawi wadde noon Allah haala noon ɓe ganduɗa ko kañumen goni nene e baba nene e baba woni état hande kañum fonno wadde kala ko ganduɗa hoorema ko ɗum activité ɓe mbaɗanma e ponno waɗa ɗum suspendre haaɓe gara en aide e ɓeɗo ɓe ganduɗa hoorema vraiment ke lorgol ɓe ballita ɗumen e fannuji ɗi foof mbaɗa ɗumen secourir e fannuji ɗi foof manam ñamdu mumen yardu mumen koɗki mumen e safaruji men par ce que ndiyam ɗam yarata ke rafiji hen ne hayni won galleji nan toon ha hande jaltani te yo Allah yaafa ko noon Elage Abassar yiyandema famama machallah Mouhamed ɗo banggue laamu ɗo ko ɗon garanme ma hande en kaali ɗum ɗo ndeɗo yewtere ɓennude en kaalino hen en kaali ɗum aussi e olel woni olel Piindi TV e olel Piindi radio foof hande o laamu ngu ko haalate ko fof ha hande ina wayno laamu ngu wonko heddi par ce que darde elle ma mbiya yimɓeɓe ina jawi noɓe darori ni par ce que noon ɗo tolnaɗo en kaali ɗum no mbirumne tan en kaldi ha ɓuuɓa woɗɗani keyɗuɗo so tawi kaalisaji jaltinama ne no foti yarude ni ina foti ɓurde yarude noon surtout que hande ɗo gonɗen ɗo a yii galleji ɗi no caɗele ɗe mbaɗirni e guure ɗe janggoyoɓe hay élewaji ɗi joni a soynoto ɗo a yiyat ɗumen ina juwa ndiyam ɗam ina dondi defte mumen ko nandi hen ɗum kadi ko caɗele ɗe ganduɗa vraiment koko ɓurni jojjude gueɗe ɗe ha ganduɗa laamu ngu hankkadi surtout kadi jagorɗo tambiɗo fannu o beele hande o fotano teskede démarche uji makko ɗi ganduɗa ko baɗɗi fayida kadi wona pattablami kono kadi wono jojjuɗi kadi taw ko ɗon e ɗon eyyi andi Alimu no mbiɗa ni ñande alarba nde ni kanko le président Bassirou Diomaye o hirji o hirjini kadi laamu ngu gouvernement o nde ɓurata wawde darade e wattude hakkillaji mumen e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen lori hande ɗam ɗo ilam eɗen mbawi yiide surtout waɗɓe waɗi concerné ɗiɗo ministre uji ɗiɗi kam ɓe ganduɗa hande ko kañumen poti tawede ni ko mbiyata ko wadde mêlé e gueɗe ɗe woni ministre Cheikh Tidiane Dieye e ministre de l' intérieur c'est vrai qu'en waɗi lenteur koto banggue heñade arde wallude yimɓeɓe fabade ɗumen ji wonko ɓe jaltino to banggue 8 milliards nawdi ɗum e nokkuji ɗe wawde wallude ɗumen ɓe ganduɗa hande jayirama neɗɗo so tawi a waasi nokkuma a waasi dendagal ngaluma ganduɗa ko ɗum ummade ayi ɗo yiyata gendi baba ko wayni oɗo calamité so ari so tawi aɗa ummo ɗon ko hunde ganduɗa ni musaɓe wonɓe ganduɗa ni c'est ndiyam hande nanayi nokkuji mumen dañani ɗo woni hepti foof mumen kono koko cali ummade noon nde tawno ummade ko gueɗe baɗe noon ko hunde musde ɓerde kono foy wade noon lenteur ne waɗi ɗon erotoɗen laamu ngu nde ɓe keñotoɓe gara fabade heddi kadi to banggue gestion no ɓe mbirani to banggue 8 milliards mo ɓe ƴetti o wawde wallude yimɓeɓe to banggue gurdam mumen en jii quand même wonko foti hen ƴeewede nebbise par ce que en jii même le maire de Kidira par rapport to banggue Bakel to ballal ngal laamu ngu fonno addude fewde e ɓesguji ɗi ko ari toon ko eko waɗa annoncé ko ene serti doyen haali nan to banggue Podor ni elle ene seeɗa naneten ɗo ɓe kalat haala département de Podor o e heureusement en nani le président Bassirou haali palol dande maayo ngol foof kala ɓe ganduɗa nana mbaɗi impacté e gueɗe ɗe mbawa walle le plus rapidement possible alay saago ɓe mballa hande ɗum ɗo ko kamɓe tan poti hen darade nde tawno
ko faggudu leydi Sénégal woni woni ɗo ko jogori ɗo tawno woni telɓude ko ɓooyani ko en jii deftere maɓɓe nde mbaɗi par rapport et vision Sénégal 2050 woodi ni hay ɗo ɓe mbaɗi estimé to banggue sa ƴeewi to banggue PIB wona PIB kay jooma taux de croissance Sénégal 2025 2009 wonɗo ɗum faduno en jii hannde quand même activité ji fof ko dari parce que hannde ilam ɗam to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko aynaɓe so pinino jahatno gaynoya mbaɗat transporté to banggue wonande bétail o gila e jeygu ngu tefankagal ngal e ko way noon sukaɓe joguiɓe jakartaji e goɗɗum activité ji yahoɓe ɓe e nder guesse ɗe ko way noon fof ko activité ji maaro ko ndema ka gawri ndi fof hannde naate ndiyam en jii to Gouloumbou ɓen ɓe ganduɗa ko remoɓe banana plus de 50% e koɓe ndemanno ko hannde naate ndiyam ko mbaɗi estimé to banggue koɓe perdi ko hedde 9 milliards pawɗo temedde 5 millions e ko fawi ɗum ɓe perdi ɗum e tuma mo ganduɗa e oɗo ɗam ɗo ilam e ɗam ɗo oɗo ñamade plus de hedde ujunere mais également aussi ɓe liggiri sukaɓe ganduɗa horma hannde kamɓe fof ko jii chômage hedde ujunere e ko fawi ɓen ɓe ganduɗa ko yaaɓe chômage technique e ɓen hannde sa ƴeewi mbaɗi ko des prêts bancaires plus de 2 milliards e ko fawi donc ɗum ɗo fof noon sa tourne autour artata koye faggudu leydi Sénégal to banggue en jii wonko rewno ɗo Covid rewin ɗo Macky Sall en garino ha e tuma mo ganduɗa Sénégal eɗen paduno to banggue taux de croissance à 10%. Malheureusement Covid rewi ɗo inflation aduno hakkude guerre russe e ko way noon rewi ɗo ɗum ɗon fof waɗi batti ha ni dañƴen taux de croissance mo ganduɗa ko telliɗo ɓeɗo ɓe gari malgré noɓe mbini ɓe tawi ko yiyete ko to banggue état des finances publiques Sénégal won ɓe mbanno estimé Sénégal ma yaɓɓoy to banggue taux de croissance kono ɗum kadi artat tel toon tawno ɗum ɗo waɗi kadi en wala donc alay sago ɓe itta kadi ngaalu mo ganduɗa ɓeɓe duttino ɗum e ɓesguji ɗi to banggue wonande ko mbiyata ko wallude ɗumen to banggue pañeji ménagére e ko way noon e ko way noon e ko way noon ɗum ɗo foof ene jeeya ko ganduɗa hannde ana kadi waɗa batte mawɗe e faggude leydi Sénégal nden noon kamɓene yoɓe gandu ɗum ɗon kala ko ɓesguji ɗi bonira ko leydi ndi tinar ko kadi ɗum ɓurat tawno ko activité ji ɗi foof ko l' ensemble des activités ji ganduɗa koye ceŋɗi certuɗi kayen ndendi ko kañumen hannde dañi ɗiɗo caɗele kadi ko pitali fitandu hay soko wotoru déjà en jii fuɗɗima kadi hay pitali puɗɗima hay ko je crois que heccanki walla hanki to dondu woodi cankiɗo hoon e ɗam ilam ɗam donc ɗum ɗo fof ko caɗele ɗe ganduɗa hannde nana rendi laamu ngu kañum era hen c'est vrai que eɓen mbaɗa hen kono ko yiyete ko laamu toujours hirjinti yo ɓeydu ko yiyete ko to banggue jaɓɓal mum ngal waɗat walla ko ɗum tan hay ko nde tawno ko ɗum gueɗe Allah ko ndiyam ko catastrophe naturel en mbawani so tawi min mbi eɗen dutto wonde ɗum noon haalanoma ɓe jertinnoma ko ɓooyi ala nden kadi wontata ko falantere wonde kono ko yiide tan ko ɗum gueɗe Allah ko Allah addi e kamɓene eɓene mbaɗa hen koɓe mbawi kono kadi hirjindeɓe nde ɗum kadi wasa wadde jonga jongi surtout ko fano e ɓesguji alima ko hunde moƴƴere no fewi. a jarama Mouhamed Ndim en tout cas hirdinoji ɗi koko ɓuuri jojjude tan e kala e saaha kadi ɓeydude ɗum kadi e kala e saaha ine foti yuntede kadi peeje kadi poɗɗe daɗɗede ɗe ko peeje ɗe ganduɗa ko ɓurɗe tidde foti wonde ɓurɗe tengtude ɗum sen mbi noon ko laamu ngu kalden hen saabu en jii so tawi tumnama e kabaruji ɗi ganduɗa nana heeɓe OMPS hande o so tawi yimima wonde so renaki ɗo e 2025 aussi ilam ɗam ma ɓuuroy hewde caɗele ɗe wadde firti ko yeeso fayi ɗum noon ndeke mboɗo sikke oɗo saaha jojjande laamu ngu e daranade ɗum ine moƴƴi so tawi ɗum ɓenni kadi ɓe jurno ka ɓe coynoyo kadi ko arata ko kadi ɓe mbaɗana ɗum préparé beele janggo e jaam ɓe keblano ɗum mais Aliou c'est très normal parce que ɗum ɗo il faut paden ɗum woto jejjiten sommeji ɗi Macky Sall yahanno e G20 par rapport e changement climatique e ko way noon ɗiɗo alerte uji ko koye heddi yimɓe ɓe ni to banggue enenne no gurdam men no guila e kotki men surtout ken fotɓe ɗum ƴewtade ko ɗum woni haala ko noon nde ɗo toɓɓere so tawi en ndewi ɗum ne wawi wonde émission o foof kono noon eɗen jogui toɓɓe goɗɗe kadi ɗe ganduɗa ko jojjuɗe poɗɗe rippede Elhadji Bassar to banggue dawrugol hande o haalate ko alhaali débat public hakkude Ousmane Sonko e Amadou Ba hande noon haalluji ne kewi hen Elhadji sikki ala noon goto e mabɓe foof déjà hankkadi nana dari darde wonde
débat o ine waɗi ɗum intéressé caggal nde Amadou Ba jaɓani ɗum Ousmane Sonko en ji koye jalte ɗeɗo Sonko yaltino a haali Amadou Ba yalti aussi kañum ne waɗi jaltal mum caggal ɗum Sonko erimbo e débat public on débat public Amadou Ba wi jaɓanimo ɗum ha e oɗo saaha woni koye peeje e holno débat o waɗirte kono de haɗani ha hande woni citoyen ji ɗi wiɓe wonde débat o waɗata won hen ɓe ganduɗa kañumen ko Ousmane Sonko e hoore muɗum tumata wonde suusa walla yiɗa débat o ko ɗum jeeyi sababu sans ko eɗen gara to banggue sénéra e ko nandi hen hélas an yiyandema e oɗon fannu ko holton nayori e aɗa andi Halima bon débat o ko débat mo ganduɗa presque pratiquement sa ƴetti saɗa waɗa pecce nayyi Sénégal na pecce tati e feccere pecce tati e feccere walla pecce tati e feccere feccitande ene jaadi yo débat waɗa kono aɗa andi feccitande winde o débat waɗa kamɓe ɓe gandi Ousmane Sonko kala kumpriɗo Ousmane Sonko aɗa wawi débat no wawi wasa wadde par ce que Ousmane ene wawi haalde hannde janngo firta eyyi hannde Ousmane Sonko ko ɓuri ko teskinde makko kala ɗo huccite public makko kala ko yiɗi haalde o haalata kala ko ari haqqille makko o haalata sans pour autant o miijo peut être ene wawi somi haali ɗum ɗo janngo komi namditte ɗum walla gueɗe bannonen walla mi haalini ɗum ɗo yomi renta ɗumen mais kanko so ari tan o haalata o haala no yiɗiri e no famille joni noon o rewi haalde ha o wi e wonde o yiɗi ko débat hakkude makko e Amadou Ba joni Amadou Ba aussi ari dari mi wimi e wonde débat o mi hokkimo feu vert suba ñalawma cuɓoɗa dat no jiɗirɗa foof cuɓoɗa hay temuji jiɗɗa jewten mbiɗa paari jewten hen ɗum ɗon fof joni ari kadi ha ɗum kadi laatima heddi kay yoɓe tinno yo tinno kanko Ousmane yo tinno saabu Allah nura wi tan yoɓe tinno hélas ala Ousmane par ce que Amadou Ba mbeɗen paari ko kañum an doyen yoɓi kamɓe ɗiɗi foof non kam d'accord non min jiɗimi ko Ousmane yo tinno Amadou Ba mbeɗa andi en tinni aɗa jogui hoolare mbiɗa jogui hoolare Amadou Ba ma ar woni ma hoolare par ce que waɗi mbiɗ noon Amadou Ba quel que soit alpha ko mbawɗen wadde mo reproché foof awa wiide e wonde Amadou Ba miiɗi haali ɗum ɗo ruttiti hen caggal Ousmane noon sa foof en waɗa gueɗe mbaɗ noon en rutto mi anda noon holto fawi en wawi taw ko aɗa andi en wawi taw ko ɗum stratégie kala hunde duttoɗa caggal en wawi taw ko ɗum stratégie mais kam tawɗen ko haal al par ce que yiyama ɗo yitama ɗo to banggue politicien ji ɗum ɗon kam wona ko hesɗi e mabɓe kadi wona Ousmane goto wona Ousmane kono kanko waɗi rufide rofto par ce que kanko kemak ndo ari nde hen var ari var de a hélas mi meeɗi haalde ɗum ɗo e plateau mbimami var mone mabɓe fof varama non ananani mi wiyani hay goto waɗaka var de mais mbimi var ari tan que très normalement ari tan ha yimɓe hankkadi gandi tan subaka Allah o kala subaka Allah Ousmane Sonko yaltini konngol var ar addi ɗum ko wasde rende konngol ngol addi ɗum ko peut être kanko mi anda hol probléme mo jogui hen très sincèrement par ce que ɗum ɗes hawna seeɗa ay min mi meeɗi wiide mbimi min ɓuurimi salade e leader min leader am wonno komi jaltowo mbiɗa yiɗi leader am haala gonga mbiɗa yiɗi leader am daro e gonga par janggue e jaam somi darti somi kala ɗo darima taw mbiɗa wawa ɗum malheureusement ko ɗum ko weeɓani dawrugol mais hunde hulɓini en tout cas Ousmane kam mbeɗa andi kam omo jogui caɗele o haala hunde o tongo e ko haali ko à chaque fois so haali ene heewi so haali janggo o mi anda o yeji tat mi anda hol probléme mo jogui mais omo jogui caɗele mais kam débat o ene moƴƴi ay débat o yimɓe no mbayni yiddema hay seeɗa caliɗo saliri tan ko andude e wonde Ousmane afin mi ene wawi yaltude hen kono yo tinno saabu Allah nura ɗum woto yaltu hen yo yahe débat o ha gas yimɓe ganda ko haalata ko hono wayi par ce que c'est tellement intéressant par ce que surtout ɗiɗo chiffre ɗi ɗum ganduma e mbaɗi ɗum avancé e ganduɗa hoorema ko laamu président Macky Sall te oɗo Amadou Ba en tawa hen donc ɗum ɗon ina moƴƴi eɓe laɓɓinani yimɓe ganda holen ko woni gonga ko wona hen gonga gueɗe gonguel kadi wonko ganduɗa kam e nder débat o ina jojji ɓiɓɓe leydi ndi paama o meeɗi wiide kadi yimɓe ɓe e koye mumen ina jiiɗi humpitade won kadi o meeɗi wiide Amadou Ba ɓurɗum wonde tappet ɓurɗo Amadou Ba wonde tappet ala e ɗum noon ɗum noon foof o haali ɗum o fayi ɗum e dow bete Amadou Ba joni noon Allah addi ha ɓe jettimi ala so wona yooɓe gaara ɓe daroɓe kalde yimɓe yooɓe dar yooɓe daro tan ɓe kalda yimɓe yimɓeɓe mbawa famde Mohamed an mi arayma to banggue oɗo débat ina wayno hande o ma mbiyani ɓe puɗɗima tengti an mo ganduɗa ñande foof aɗa tima e jaydeji ɗi en jii ko jaydeji ɗi jaltini hanki surtout débat mabɓe o ma mbiyani ɓe puɗɗima saabu konnguɗi jabti e ɓena dokkodira ɗum soit e réseau ji sociaux ji ɗi walla e jayde ɗe ko nandi hen ɗum ɗon beele an ine miññuma wonde débat o ma o wat kadi wiyoɓe ɓe wonde Ousmane koko jogori dogde débat o beele an miijomani yaari toon
eyyi adandi alima ko addi fof débat o waɗa ma ɗum won hunde nde ganduɗa ma wel yimɓe en tawno kooda ɗum ne kooda jewte baɗɗe noon ɗum ne kadi ene addani ko yiyete ko Sénégal en miniature wonande démocratie ɗum ɗon so waɗi an adda ko addata ko yiyete ko no ɓe mbiyata ni yewtere hakkunde opposant e gonɗo e pouvoir tension ji ɗi ma usso yimɓe no kooɗa ɗum sen duttimo seeɗa en 1978 Masmoud Diop ki Moustapha Niass meeɗi waddude yewtere wande noon to banggue namde tawi ko yewtere gooɓi julde e ko way noon heddi Ousmane Sonko c'est vrai que Amadou Ba waɗi point de conférence de presse to parti ganduɗa ko parti socialiste haali haala ka ko nden Ousmane windi e page mum wonde ene namdimo débat en jima taw ko no weeti mum Zahra Iyane Thiam mandataire o kañum ne yi Amadou Ba de jaaɓi Amadou Ba jaaɓi nder noon hankkadi ɗum wonti coow joni noon enjeu ji nan ɗon dari woni kanko Amadou Ba o ko noonne kadi kanko Ousmane Sonko nde tawno ɗum so waɗi mais sen garti ni e histoire en 2002 deuxième tour Ablaye Wade Abdou Diouf sen teskimo ko way noon ɗeɓino wadde hakkunde Abdou Diouf e Abdoulaye Wade ngam ɓe mbawa wadde ko yiyete ko homme genre ni no Sonko ɗaɓɓiri e Amadou Ba nonne Abdoulaye Wade e Abdou Diouf deuxième tour beele ɓe mbawa wadde ko yiyete ko to banggue yewtere gooɓi jile ko way noon on saaha kanko omo ganduɗa ko Halifa Ababacar Sall wondude ɓe mi ganduɗa que je crois que Halifa Ababacar Sall e yaadiɓe kanko Abdoulaye Wade non kanko Abdou Diouf ko kamɓe gonno représentant ji Abdou Diouf Ousmane Ngom e Idrissa Seck ko kamɓe gonno yimɓe Abdoulaye Wade ɓe mbaɗi délégation ɓe jeehi Sénéra nden Sénéra en 2002 nden Sénéra wonno ko wonno ko HCR woni Haut Conseil de la radio télévision ardino ɗum ko ndeysan yo Allah ɓuɓan yo Allah o mo ganduɗa ko Babacar Kebe ɓe jeehi haalde et sur les modalités par rapport ko poti ko yewtude to banggue toɓɓe ɗe poti yewtude nden kadi ɗum coowaɗo en ko poti ko yewtude to banggue wonande débat ji ɗi on saaha ɓe mbaɗi énuméré hol toɓɓe ɗe poti yewtude Ablaye Wadde yalti yimin mi pari yewtide ma dendagal toɓɓe ɗe ƴettuɗa hayni ke en ken ɗumɗani kala ko fatuno e gueɗe leydi ndi eɗen jewta hen ko ɗum noon addi filñitere Abdou Diouf huuli seeɗa rosti nden kañum wonno e laamu ngu ko ɗum ɗon kadi arti ɗo en koye on contexte yimɓe goni ɗo hande e hakkude Amadou Ba e Ousmane Sonko par ce que Ousmane Sonko won datuji ɗi hokkiti Amadou Ba yima ko min pari nde jiɗɗa foof woni waktu ñalawma tuma fof nde jiɗɗa minima eɗen joddo kala ko fatuno e toɓɓe ɗe ganduɗa ɗum ɗo eɗen poti yewtude wona tan ko Ousmane Sonko noddima ko état des finances publiques ala dendagal ko jiɗɗa minima mi pari eɗen par ce que Amadou Ba wonde yi wonde e conférence makko de presse kanko nde wonno des finances nde o yahata nde tawi woodi tuumaji ɗi o fuɗɗi wadde allégé o accude parce que o yi ko nde o ummoto nde trésor banque centrale o piri hon ko ɓuuri 270 milliards ɗum acci toon wadde ko haalete ko kanko tawan ɗum e haala pourtant en nani écho ji ni Hadim Ba Loka Afrique e Amadou Ba wonko woni ɗon donc won certaine milliards uji innete ɗon wadde ɗum ɗon fof ɗum wawata labde koye nde ɗo jonde et aussi Ousmane Sonko wonko yino Amadou Ba e campagne uji ɗi o yi Amadou Ba ƴetta dossier walla wooda ko ƴetti mi yiya ɗum tegal ci suuf nden Ousmane Sonko nde woni nde syndicat toon to impôt et domaine ɗon so tawi a ƴeewi hakkude mabɓe ndende Amadou Ba ne woni directeur général des GID directeur général des impôts et des domaines kanko Ousmane Sonko woni simple mo ganduɗa ko inspecteur des impôts et domaines to banggue sa ƴeewi chaîne hiérarchique 3 ɗum ɗo nana hakkude makko e Amadou Ba holno ɗum latorto beele eɗum woodi walla ɗum woodani ɗum laaɓata koye jonde nde so tawi eɗum woodi ma ɗum waɗ impact e Amadou Ba mais so tawi ɗum woodani yiye ko Ousmane Sonko tan ha joni haali to banggue andude nature ɗon Ousmane Sonko kanko mo ganduɗa hoorema gowɗo haalde hunde tan hunde firto
so ɗum ɗon so wodani est ce que sikkani arta tan ko ɗo wonno no bon haalde firto cikkim est ce que ma wor ko bonninimo haalde firto parce que kanko ɓoyi ɗum wadde o sisnum doyen no doyen non c'est vrai non c'est vrai mais kalen gom tan ɓuri kon labde ƴen ɓuri kon labde woni comme par exemple arena ko waɗi ko toon ko holliri ko toon aɗa ɗum ɗo kam tawi tan ko haala Allah daroɗa kon aduna fof mbiya woni min mbaɗanam ko tappale ɗum kadi te yimɓe daro ngoya koyno aydu mbojan mais min ɓenɗon ɓenɗon aydu mbojan habib sien très sincèrement ɓe poti ko arde ɓe tuubana sénégal naɓe ɓe poti arde ɓe mbi sénégal naɓe min tuubani allah noon min tuuba noon ɓe gara kadi ɓe jahtoyi ceernaji ƴeew ɓe jahtoyi khalife général mouride o ɓe tuuban ɗum ɓe jaha toye khalife général mouride o ɓe tuuba khalife général mouride itti ko tamoroje koye peeje maɓɓe i kon an peeje peeje dawrugol élage ay peeje dawrugol hol fam te a famata an joni won waɗɓe won waɗɓe ko wayni ami ayi waɗ ɗum ɗo taw ko goto fof e stratégie mo yarata goto fof stratégie hollude sénégal fof an leydi ni an kay sala funti kam fundire militant ma mimi en tout cas kono won funti sénégal fof kam dawrugol ngol kam so tawi ko gonga caɗele nan ɗon dawrugol ngol ne ñawi élage ha ɗon ay dawrugol sénégal woni sonko dawrugol sénégal koko ñawno amadou bayo maki yo halima dawrugol sénégal koko meeɗi ñawde kono fuɗɗi ñawde ha ɓuuri bonde que 2014 fewi oɗo saamu gonɗen ummade 2014 fewi oɗo saamu gonɗen vraiment kala ka meeɗa yiide e politique sénégal pastef non doyen wona no adani non c'est vrai hein je dis la vérité c'est pastef parce que aɗa andi ɗon kadi aussi addata ko brèche ko yewtere wonde c'est vrai 2014 fewde joni peut être ɗum 2014 wowli ko garangal Ousmane Sonko ha yimɓe jitti noon e ɗiɗo tuumaji kono sa ƴeewi to banggue sa ƴeewi to banggue hande landaji politique bi mais wona Ousmane Sonko tan APR to banggue probléme structuration en jii hande ayi formation politique doyen ko hunde moƴƴere no afama ayi formation politique to banggue école nden ɓen ɓe ganduɗa ko yohoɓe hande ƴeew Barthélémy Dias malgré hande no wayi mais en waɗi canalisé hoore mum sur certaine to banggue ɗum wona affaire yo mbeɗa wawi jaɓandema hande comme par exemple hande parti mo ganduɗa hoorema vraiment ina waɗi structuré a yeɓat ɗum a weltata mumen PS parti social heddi ko fof parti kiddi ɗi fof ko ay APR de 60 APR de 60 a faami président Macky Sall stratégie mo ƴetto o moƴƴani manam hulde wadde structuré parti muɗum anji frustration ngaji faade militant mum mais ay so won structuré parti o hande ɗo cowuji gonɗe APR fof wonta payene toɓɓere wonde nde ko caɗe mais fadma harma yaade toɓɓere nde hadma yaade toɓɓere nde pastef sa yimɓe wima en bonni ƴeew oɗo jaltuɗo oɗo jette docteur Diallo jaltuɗo ƴeew kongi ɗo halɗi o sénégal joni ko royaume docteur Abdoulaye ɗum ko haala tan ɗum no ɗum mo renangen ɗum ɗum c'est un simple citoyen bon jiɗo ko un simple citoyen Bougane n'est pas un simple citoyen non jiida ala jiidade no jiida wona gotum Ablaye Bougane wona n'importe quel leydi ala non mbim ko mais c'est un citoyen Bougane est un citoyen kono Bougane le citoyen a le droit de dire tout ce qu'il veut Bougane kala citoyen en jogui droit wiide kala ko wela non Ablaye Diallo c'est ça la démocratie wonɗo sarɗiji men kanni won kadi rutta mbiya e wonde leydi ndi hande leydi ndi dutɗa mbiya wonde leydi ndi hande ko royaume wonɗo roi que Ousmane Sonko prince ko président de la république non dutɗa mbiya e wonde kala dekkonɗo commune waɗo commune pawa hen ɗum ɗo non aɗa andi mbiyen e wonde ko ɗum ɗum Bougane ko leader joguiɗo mouvement gëm sa bopp Ablaye Diallo pas docteur bon Ablaye Diallo Ablaye Diallo ok même to banggue politique mi ala quand même ɗo jiimi peut être ko neɗɗo mo ganduɗa ko sympathisant ne haala kono leydi nden kay enen gandi leydi men no yaari enen leydi men wona monarchie leydi men sa yimɓe rutnoma e makkanko jiɗmi wiide de 2014 à nos jours chaque jour ma yi dérive bonɗo mo ganduɗa ma ummotoke Pastef feewi e nder population kamɓe fof jeene toɓɓere wonde ƴettade yimɓe ƴettade seeremɓe ke mabɓe ari hen ƴettade aduna fof s'il te plaît hojomaji meɗen woni koye toɓɓere ma nde ɗo mbiɗa jawten ɗum de ma en gartu hen ko débat aɗa andi débat o ndeɗo yontere ken artoyo hen saabu mo waɗo waɗata ko woni hen fof wadde jowen
jowen tan Mohamed ndim transhumance o Mohamed tinno daɓɓikinoɗa kadi mbasa ruttade caggal no fewi par ce que hojomaji ɗi ko jaaɗi transhumance politique o hande o woni ko haalate e leydi ndi sababude kadi koko yiya saabu en jiiɓe ɓe gandani gummo to gonno ina paata e surtout Pastef ko wayno hande ko ɓuuri hewde e haaluji Déthié Fall ina jeeya hen dokkiren ɗon yeeru ummade ɗum e Sammoussa Kaddu ko artude ɗum e APR Pastef jaako ɗon hande o addi haaluji kewɗi kono kadi ne waɗi woɗɓe ɓe ganduɗa kañumen ne gummima to gonno garti e landa Pastef hani kadi haaluji goɗɗi nana jalti to banggue ummorade Pastef naaɓe eyyi aɗa andi Alima banggue transhumance bon heddi ko Ousmane Sonko e Diomaye walla mbiyami ko Ousmane Sonko kañum woni président walla kañum ardi landa Pastef wonko haalno kam ko ɓe cohlani hay transhumant goto kala ɗo neɗɗo wonno yo won ɗon yo tiɗon taɓita ɗon heddi noon yimɓe ɓe ne mbawa kadi tawno ko politique goto fof ne wawi miijorade e hakke kañum no yiriri gueɗe ɗe e famamuye mum ni bon holko addi ɗum ɗo eɗen gandi kam gadiɗo wadde transhumé e landa Pastef ha yimɓe fof nani ko mo ganduɗa ko Elage Mamadou Diaw Mamboy Diaw kañum ari yimɓe coowi seeɗa hay yimɓe kalani haydara ene yaha ha jiiɗen le cas Déthié Fall mboɗo sikki hande ko ɗum ɓuuri quand même lollude Déthié Fall mo ganduɗa sa yesso seeɗa holko mo ganduɗa yehino ha Idrissa Seck ni yiyata ko kañum woni ɓiyum af en gandi ɓeɗo ɗiɗo ko yimɓe ɓe ganduɗa ko taɓɓinnoɓe yimɓe sa yi tan mbiyata ko ɓiɓɓe Idrissa Seck woni kanko Déthié Fall woni kanko Yankoba Diatara holko addi hakkunde makko e Idrissa Seck ɗum tagui konde Idrissa Seck ƴetti ɗo décision tawtoyde Macky Sall nawa au conseil conseil économique social et environnemental nden kanko waɗi démissionné o waɗi démissionné e poste o joguino hande so on Déthié ari c'est vrai que wonɓe o yaaduno e Ousmane Sonko en explication ndewo certes Ousmane Sonko ko gouvernement ari waɗama formé ɓe noddanimo ɓe kalnanimo ɓe tiddiniranimo o yalti o tawtoyi Bougane ɓe mbaɗi coalition Sammoussa Kaddu woodi yiiɓe ni hay inde nde ko kanko yaltini ɗum bon hande o tawtoyi Ousmane Sonko min kam so Allah guile o audience o waɗi jamma o jiimi omo haala en audience o no yaari ni jiimi hen mo nami e frère mbimi gasi ko tawtoyo waji o waɗi on jii o waɗi point de presse mercredi o waɗi annoncé wonde o tawtoyiɓe donc ɗum kadi ana ko hunde nde ganduɗa en kasi ɗum yiide e politicien ji transhumance inde nde ni wonɗo waɗanma renvoyé transhumance enen ganduno e transhumance ko fulɓe ɓe ganduɗa ko eggoɓe wonduɓe jawdi mumen gummo e oɗon nokku paye e oɗon nokku ummoɗo walla ɓe mbiya ɗum pollindaji ummoɗo paya ɗo joni so tawi enen hande ko enen batti wadde ɗum kamɓe politicien ji ɗum ne kadi enen Sénégal naaɓe joni elle ne jogui hen pinal ne jogui hen fulla mawɗo woni holɗum ma mbiyani est ce que ɓe mbaɗani signé pacte d'honneur mo ganduɗa an leader o so tawi a yeehi ko an tan yahata kono a nawata kay carte uji ɗi par ce que yimɓe jiiɗum en jiiɗum ko ganduɗa heewi waɗi e politicien ji ɗi ganduɗa à la dernière minute mbaɗata transhumé jaaha kono a tawat so tawi élection ji ɗi mbaɗi a tawat sanction o jomumen mbaɗata sanctionné ɗum kadi koko ɓooyi en mbawi toujours a yiyat hoore mi rutta caggal seeɗa en jii Ablaye Wade e Senghor ɗo ɓe mbiyata ɗo d'union national bon ɓe jimiri ko hunde koyde kono surtout hande ɗiɗo momaji ɗi gonɗen Sénégal naaɓe ne jogui fulla so tawi a waɗi transhumé kamɓe tawno hande en paami idéologie ɓe ganduɗa ko politicien ji ko leurs intérêts personnels enen ne jogoɗen fulla men mbawen wadde jugé gueɗe ɗe so tawi ari enen ƴeewen holɗo poɗɗen dartorade mbaɗen jomumen sanctionné ɗum waɗe banalisé janggo e jaam so tawi neɗɗo waɗi ko wayni henna tawi vraiment ma yimɓeɓe mbaɗ ɗum sanctionné ko haaka janggo e jaam kala jiɗɗo nadde dawrugol ma wonno daroɗa hélas rapidement tan hojomaji meɗen ko gasɗi ha laaɓi eɗen keddora toɓɓere wonde nde ganduɗa to banggue société oɗo transhumance hélas en jii transhumance o hande o ina heewi saabu a yi banggue Déthié Fall no yaari ni kono kadi ne waɗi woɗɓe ko wayno Ablaye Sall en ko wayno Djiby Sy en kañumen foof koye APR gonno kono paati e Pastef yiyande ma beele ɗum ɗon to banggue crédibilité neɗɗo o to banggue dawrugol ngol beele ala ko ustata toon kono kadi ha e ko ganduɗa kañum woni yimɓe muɗum e ko nandi hen Mohamed ɗeɓi memde ɗum ɗo joni ko wona ɗum
to bange Pastef kadi en ji ɓe mbino ko kamɓe transhumance ɓe ngala hen hande ɓe ngala hen janggo hande noon fuɗɗima addude haaluji hani wiye wonde kamɓe peut être que mataw kamɓe ko koye mabɓe tan saabu sa ƴeewi le cas de oɗo Samba Ndiaye hande nan addi haaluji kamɓe Pastef naɓe mbi tan ko tati memata jeenayyi yo jooma ittu ko nomi mbo ko PCA eyyi aɗa andi kañum ko ɓuuri hen hulɓinade woni wasde rende konngol muɗum eyyi kadi gueɗel gongel ngel woni mawɗo men haaliyanke mawɗo no wiyete kadi pullo élevage gonɗo e gaynako Amadou Dikal mbo calmintemi au passage mbiɗa jarnoma Amadou Dikal mbiɗa weltanoma Amadou Dikal o wi yo wajiɓe surtout ɓiɗo mairuji ɓe ganduɗa ma kamɓe eɓe goni ke surtout dowru ndi walla keɓe fulɓe walla ɓen ɗon o wi holkeɓe dogata yoɓe tinnu saabu Allah ɓe kalan en holkeɓe dogata mari wonko ɓe jii ken jiyani ko ganduɗa hoore ma ina jarniɓe ɓe dogo effectivement won haalɓe wonde ko wayno ne soomi hen élage so tawi wonko ɓe jii ken ganduɗa hoore ma ina hulɓiniɓe ha keɓe dogo koɓe paami ko en paamani keɓe paami ke paamani ye pammine en ɓoreɓe dokka ɓe gacca meɗen enen gonduno mais so yeehi ala ko heddi so wona an a wiyama e wonde war ar e oɗo galle enen fulɓe en ganduno ay en mbima sa waɗi ni feɗenuma tan a jorɓat galle janam a yaltini neɗɗo a ƴetti feɗenuma a wini yaltu gallam on galle kay mon tan natta hen mbiya e gallam oɗo min miiɗa gara hen minne ummo rom ara mi naata e galle ma o so Allah won ko hulɓini en hawni ha wan en hawni ha ko ɗon hawnade wawi haadde heddi kadi gueɗe gonguel woni comme par exemple ay mairuji men ɗi mairuji men ɗi jogui ɗen ko eɓe ngala chance ko woni maire mo ganduɗa ma gummoɗa jaaha ay moƴƴatno saɗa yahta waɗi wonmo jaaduɗa kono gummoɗa jaaha a yadana e goto gummoɗa jaaha jettiɗa caggal ma a yiita hay goto addantama ko dogde ay fulɓe mbi fitan hulta yeewete ɓeɗo mbeɗa jogui jorto moƴƴo kala gummi dogiye ma yeewete sa yeewama woto artu kono noon Elage Abbas Sall Allah jarama e Djiby Dieng wallu min seeɗa tan hojomaji ɗi ko gonga gasi kono ndeɗo toɓɓere kadi il faut yimɓe gara hen Mouhamed toɓɓere men wattininde ko alhaali ɗeɗo caɗele to banggue dewgal hakkude Dieynaba Ndiaye e biyeteɗo docteur Aliou Badara Mbacké en jii caɗele baɗɗe hen ɗe ko caɗele ɗe ganduɗa vraiment enen fof eɗen kumpiti ɗum haare waɗi piggal waɗi hen ha kaso heeƴi hen saabu sa ƴeewi kanko suka debbo ko kanko gorko adi portude plainte sababude vidéo ji ha nawi mo nder dumbirdu to hande o kankone kanko gorko o nanggama sababude piggal ngal kono kadi hay wondiɓe makko Mohamed dewle hande ɗe beele fotani yurnitede beele ko wayni ina wasa jolde hen saabu ɗum ɗo kam so tawi ko gonga wona ɗum waɗi wiyede dewgal eyyi Alima oɗo feede ko hawni hen ko tan ko ɗum yani ɗo banggue mo ganduɗa ko médecin eɗen ganduno kam yimɓeɓe so tawi hande ñabbuli ɗi so tawi won ñabbuji ɓe mbima yato dentiste yato ophtalmologue yato omo ganduɗa ko psychologue yato mo ganduɗa ko kay woni mo ganduɗa ko cancérologue eko way noon eko way noon so tawi gonduɗa koye ɗen gueɗe foof so tawi neɗɗo ni hakkille mum walla wonde fittanu mum walla hakkille mum ne sohli de conseil ko way noon ɓe mbiɗa yaaro psychologue ƴeema ɗum ɗo foof tawate koye galle ɓe ganduɗa kañumen jogui safar en jii oɗo coow kadi ko cafro mo ganduɗa ko médecin chef gardiɗo district ko kañum hande ɗum ɗon foof koye hoore mum arti wona hunde fonde wonde so tawi tan ko haalde gonga kono fo e waɗa noon mbiyami tan vraiment ko waɗani wona gentleman par ce que aha non debbo quand même gorko foof e waade noon yimɓe fof ne gandi kam debbo kono foof e waade noon gorko debbo ma mo ndesɗa so yehini ha Allah woodi ko barkini hakkude moon ko wayno ɓiɓɓe nan ɗon kala noon ko wawi arde to banggue préfet ji gueɗe aduna aɗa foti ƴewde no poɗɗa waɗirde réagir ko wona nawde joomum hay so tawi bon woodi koɓe kaali to banggue en gandi cybercriminalité kam ko ɗin feewuji hande rewinto aynata ko gueɗe baɗe noon neɗɗo o omo jogui gueɗe ganduɗa ɗum ɗo ko kanko tan jiyani hoore makko so tawi a sakti ɗum tan omo nawete lawol te sa nawama lawol a dumbete hen a yoɓete hen e ko way noon kono ɗum fof e waade noon hakkude ma e joom suudu ma mboɗo sikki ko wayni so ari jaafodiri e teddungal goto fof yaha tawi ne waɗi suture e ko way noon kono noon en jii hande aduna o ɗo yarata ɗo gonɗen koye jamono technologie no ɓe mbiyata ni
ko jamanu intelligence artificielle kono non ko yimbe yo gartir hakkillaji kadi dum do fo sa ƴeewi ko réseaux sociaux tan e réseaux sociaux non mi meedi ganda ko kilifa men ko ceerno men ko darorgal men ko fof men hamme Amadou Ly yewtere nde o wonno tenbi pengal Mamadou Alassane Ba haalay gueɗe réseaux sociaux avantages et inconvénients o yi réseaux sociaux ko laɓi ki sa fini a naate wañi aɗa wawi tajju ɗum kutorɗa ma tajir borin kasirɗa ma tajir ɗum liɗɗi pewnoɗa ngam gurdam gueɗe ko gurdam ma kono noon sa renay kadi ki tañma ko ɗum tan woni réseaux sociaux a jarama Elage sen garti e morlal jiiri no mbiɗa ni wonno nde ɗo toɓɓere fran wonde morlal jiiri to kal kono noon ko no mbiɗa ni hojomaji ɗi Halima c'est vrai dewgal ko wil koye dewgal wona piggal ko wil koye dewgal wona piggal kadi joni ndimna haala aɗa andi kala ko hayl ko fof tawta ɗum ke suudu safriɗo sa wiyama ka ɗawaɗe haqqille sa wiyama ka ɗumin vraiment fonno wonde kam ko ɗum ɗo yana e neɗɗo goɗɗo mo wona kam inniro hoore mum min comme docteur wona cafro cafro aɗa inniro hoore ma min comme cafro comme docteur vraiment jaaha ha kene jaranma fiide mais ko debbo c'est vrai noon c'est vrai hande rewɓe wonkoɓe mbaɗata ganduɗa hoore makko ene itta ɓiɗɗo e nder reedu kono keɓɓe ko ɗum wawi wonde foof worɓe ɓene Elage jaɓata ɗum de non c'est vrai yo wat muñal ɗiɗɗi fof yo wat non jinimi tan ay sa yi gorko no wayni heew doole sa yi tan yaha tan ha ala ko hydras wona une fille te debbo no wayni yonte debbo no wayni hen worɓe ko waɗɓe violent tan kañumen de non mbeɗa jaɓi hen worɓe ay mbiɗani e ndeɗo toɓɓere wallahi nde fotani wonde morlal jiir wone worɓe ko waɗɓe violent a iwrata ɗumen nana a iwrata ɗumen ñaama debbo wona pour fiide debbo gonga debbo wona pour fiide kono mbimi ko debbo sahaji rewɓe sahaji eɓe guittu worɓe caggal Allah de telle sorte que a ronkat andude an holɗo ketta worɓe ɓenene cekno mais yaw ay min mbimi ko min mi yaadani piggal vraiment wona lawol kono mbimi rewɓe sahaji a faami eɓe jaade ma haɓe jetto e nokku mo ganduɗa hoore ma Allah ne seedi hay buɗɗiɗo jarantami e aduna o te taw kamɓe pawma ɗum ya oɗon ne wonko pawoton gartene ndeɗo te kam taw kamɓe rewɓe pawma onon ne wonko pawoton kono noon min kam onon ne wonko pawoton rewɓe ɓe mi yadani e gorko piyo debbo gorko piyo debbo min hay goppa ɓurinimi piya anatti wawde yaafir ɗum saabu Allah ene laaɗu mum kono noon mbimi ko rewɓe sahaji Allah ne seedi rewɓe sahaji kamɓe eɓen keɗo kamɓe rewɓe ɓen keɗomi onon keɗomi sahaji onon nanne ɓerɗe wonɓe ko ganduɗa wonma ko ene hirsa Elage Basna yewi kam ɓendiraɓe ɓayen gartu e yewtande nde ganduɗa spécial wonata yimɓe mbaɗa hen débat taw édition spécial wonata Mohamed par ce que Elage il faut min kuccodira e oɗo fannu des fois aɗa yiya aussi worɓe ɓe ganduɗa Elage ko hamniɓe rewɓe muñɓe tan ha natti wawde muñde muñal haari ke gorko ummoda ɓorno pat mum ɓorno ɗo foof ara ha yetto galle bamma wima wonde mbiɗa yidma adduma e galle mum wona hen Allah ko moƴƴo hojomaji meɗen gasi ha laaɓi Mohamed wayno e Alima ko weltanadema e ɗowgol émission waɗi fayida mais Alima en calmintu bandiraɓe men malinaɓe nde tawno joni mi jooɗo tan haaɓe mbatta neldudemi lien ji ɗi ganduɗa ko Piindi en calmini awoyninaɓe en calmini Goulambi ha toon to Folokiɗi ha to Kay Mohamed berga janoɗo Mali eyyi min noon aɗa andi komi Sénégal najo komi Mali najo hen komi Mauritanie najo hen donc vraiment en calmini Ousmane La notre grand frère mo ganduɗa ko PDG Jok TV toon to Mali to en calminimo en calmini dendagal malinaɓe kamɓe foof vraiment ko yeɓoɓe émission Samba Mali Gaye directeur général radio Nioro radio Kay no Madina Alheri en calminimo kankone aussi vraiment mi salmini noon c'est un grand monsieur mi salmini la présidente Fatouma Batouli Niane en calmini dendagal galle ceerno omo ganduɗa ko ceerno Hamme Niang sen mbi ceerno Hamme Niang noon ko ceerno Hamme Niang mo Alaji Seydou Nour Tall a jarama Mohamed hankadi yoni min tampi e calminal ɗi Elage wayno enen aussi en calmini dendagal
yeeɓi hen koɓe men kamɓe kala kono sorena mi wattat addude ɗo tan fiil tan mi fawa les diwi a yilontomi ɗo karawa ane hoorema min beltinimama kadi enen calmina vraiment monsieur Diallo mo ganduɗa hoorema vraiment iway so Allah a salmini Moussa Diallo par ce que aɗani monsieur Diallo waɗat min salmi monsieur Diallo woni ka debbo e mo sahaji ɗi garta ɗo no lawɗiri ni poɗɗo wonde galle compréhension mbo jogui o Moussa Diallo ko gendiyanke noon sinno ko on compréhension worɓe fof jogino rek en wawi dillara kankone koye pularu dillara ay jamme kisal mo dokkuɗa monsieur Diallo omo wawna en no fewi omo wallita en jamme kisal mo dokkuɗa monsieur Diallo ha ene yamirma yaya sinno ko on jamme kisal tan rewɓe fof dokkuno worɓe hay goto fitaki en tout cas Moussa Diallo kam fiya jam yar ko ñoy noon en calminimo machallah Diallo jeeri Diallo jeeri min calminimo gorko mo wuuro moolo Allah jarama on jarama ɗum noon on jarama elad mi weltanimama mi weltanima Mouhamed Ndima Allah jarama on jarama bandiraɓe yeewiyankoɓe Ayaw Piindi TV ononne on beltanama tengte onon wattuɓe hakkillaji moɗon e yewtere nde emin yiya message uji ɗi kadi retour aji ɗi kadi ne gara machallah ko weltare tan e kala saaha kadi gande so tawi emin jiya ɗum tan emin jogo softede emin jogo kadi pellital e arde ɗowande on yewtere nde en jetti Djiby Dieng to banggue caméra ji to banggue montage en jetti Ali Fall aadi men e Paamen Pamminen so tawi gueno ñaawi ko aset paɗo ɗo en nden yo jaame kisale Allah e nden ko Allah wone men enen kala on jarama